accusé mbiɗum ko terroriste mbiɗum ko salafiste mbiɗum o yiɗa diine mbiɗum ko ibada ala ko mbiyani ɗum e aduna a faami ɗum ɗon fof ɓe korim daña makka damal ala ɗo ɓe mbatti so wona yiilade suko debbo goto pour wadde accusé ɗum viol ɗum ɗon hoɗon gandi ɗum wona gonga par ce que taki ɗum wona gonga ko certificat médical o idi hollirde ɗum wona gonga ala meɗɗen yiide aduna baɗaɗo violé o soka te mana certificat médical o wiyani kanko hoore mo viol o hen woodi walla mo woodani te certificat won wiyete viol waɗa ɗum définir ko mana certificat médical pourquoi ɗum mbi waɗoy test ADN hom test ADN waɗat enen mana neɗɗo mo gandanɗama a heɓdirani mo a waddani makko haydara docteur yalta wi o ƴetti ko tugui ko balɗe ɗiɗi e balɗe tati hay goto heɓdani makko ha mbi kañuma hoore mum o hamo laaɓi te seedeji ɗi gonno suite bote fof ɓe ceedi koɓe mbi kañuma hoore mum o waɗani ɗum violé pourquoi ɓe jagga dossier o heɓama continue guilde en ha joni ha ɗo ɗo ɓe goni mbi koɓe nawa ɗum chambre de criminel pourquoi ɗum ɗon noon min jaɓta ɗum siko mbi noon fulɓe gondani Ousmane Sonko ɗum wona gonga minen komin fulɓe anani komin fulɓe laaɓi tos komin fulɓe yar ɓiddugal komin aynaɓe te nomi haalanma aynaɓe hannde machallah he fof ɓe gondi ko hannde ko Ousmane Sonko anani fadde ujunnaji aynaɓe ɓen caggal amen te ko Ousmane Sonko ɓe gondi anani état Sénégal waɗa ko Ousmane Sonko min jeeyadani hen han min jeeyadani hen jangga yo ɗum laaɓ suko mbi fulɓe fof gotnata ko Ousmane Sonko no wiyete Macky Sall wona gonga anani min gotnata ko Ousmane Sonko te projet mumen amen yoni anani yimɓeɓe yoɓe goppi ayi ɗo ko Sénégal enen denti leydi ndi anani démocratie wiya pullo e ceɗɗo e naara e joola e séréer fof poti ndendi pote leydi he yoɓe pondu fof anani minen ko ɗum min ji heddi ko noon projet o man mbiyat min gondata hen de siko peeji ɗum naw projet ko dow fulɓe ɓe ndewat yoɓe ɗum gandu anani yoɓe gandu fulɓe ko gonɗu e projet Ousmane Sonko te Ousmane Sonko kala mem ɗum o memi pulagu ngu eyyi yo ɗum laaɓ vraiment ɗum ta min jogɗo hen komin kaalat eyyi